Ɓiɓɓe fulɓe, anndu diine ma, fedde heblo sukaaɓe Afrik. Takkosaana yoni to Bagadaaji, Yero Ɓoy to Seeno to Sunnatu, kono wattu yoni haa to Sinthiou Ceerno Tulde Bani Neema, du Gurel Fula, Gurel Woppa to Simbaane Fulɓe, Simbaane Mamudu. Kono wattu yoni haa toon to Paate Ruwe to Sinthiou Paate ene jeyaa e ngardindi kabaruuji men coftal ɓalli taw ko ɗemngal Pulaar. Ma en fuɗɗoro toon to dowlaaji Afrik, haalen kay ko faati e ɗaftondiral taw ko kawgel afriyankel yuɓɓintengel hitaande 2022. Toon to dowlaaji Afrik e kikiɗe hankin potite ɗaftondiral ngam yiɗde anndude ɗin ɗon kippuuji jogorɗi fettoyde ngel ɗon kawgel toon to dowlaaji Afrik e kikiɗe hankin ɗen ɗon potite ɗe jokkino yuɓɓineede oɗo saanga, hiɗe jokki yuɓɓineede toon to dowlaaji Afrik, to dowlaaji dentuɗi Amérique. Ma en haal ko faati kay e ɗaftondiral taw ko kawgel windireyankoyel jogorngel yuɓɓineede hitaande 2022 toon to leydi Qatar e kikiɗe hankin ɗen ɗon potide ɗaftondiral jokkina toon to dowlaaji dentuɗi Amérique. Ma en hetto Amadou Badi hoodere Pulaar toon to leydi Espagne. Ma en haal ko faati e La Ligue 2 mbo leydi Espagne. Ñalngu 12ɓijo koye kikiɗe hannde ɗen ɗon potide fuɗɗite yuɓɓineede toon to leydi Espagne. Musidɓe tedduɓe, wata goɗɗe jooni njaaynoɗen. Jam ñalle mon hettiyankooɓe, aya weltaare ɓiɓɓe fulɓe, anndu diine ma, fedde heblo sukaaɓe Afrik, ñalawma o ko mawnde 13 jolal hitaande 2020, kabaruuji men coftal ɓalli taw ko ɗemngal Pulaar. En mbirɗen e ngardinedi kabaruuji, fuɗɗorɗen ko toon to dowlaaji Afrik, haalen kay ko faati e ɗaftondiral taw noon ko yiɗde kay anndude ɗin ɗon kippuuji jogorɗi fettoyde kawgel afriyankoyel jogorgel yuɓɓineede hitaande 2022 toon to dowlaaji Afrik e kikiɗe hankin potite ɗaftondiral mum jokkino njencude ɗen ɗon potite noon waɗante en cimtol e kikiɗe hankin ko faati e ɗen ɗon potite yuɓɓinaade ko Amadou Badi hoodere Pulaar, kanko tigi waɗante en cimtol ɗen ɗon potite noon yaari kikiɗe hankin toon to dowlaaji Afrik. Ceerno Amadou Ba, jam ñalle ma. Yawur Seydi Diallo, Giɗo Pulaar, jam ñalle mon hettiyankooɓe weltaare ɓiɓɓe fulɓe, anndu diine ma, fedde heblo sukaaɓe Afrik. Ko noon tigi Giɗo Pulaar kalten tigi koye njencudi potite ta haa jooni koye ñalngu tataɓiijo jokkino kikiiɗe hanki toon to duunde Afrik, ta koye ɗaftondiral kawgel hitaande 2022 jogorngel yuɓɓireede, si tawi kay alaa ko fali hakkunde leydi Burkina Faso, kamen njaɓɓino Malawi, ko Burkina fooli ɓe 3-1. Leydi Algérie kam tigi fooli leydi Zimbabwe, ta ko loggi 3-1. Ko noon tigi leydi Gabon kam tigi jaɓɓino leydi Gambi, ko leydi Gabon mo Pierre-Emerick Aubameyang noon kam tigi fooli leydi Gambi mo Hassan Sesa, ta ko loggi 2 wondude e 1. Ceerno Oumar Diallo, haa jooni ko toon to duunde Afrik keddotoɗen, kaalen tigi e oɗo fettiyanke biyeteeɗo Alisson, ta ko international camerounais. Alisson noon ko international camerounais, jaaroowo e duuɓi 33. O fettino toon to Football Club Barcelona. Ɗum noon caggal kam nde ɓe ngadduno ɗum lomtinde ɗum ɗon ɗo place mo Yaya Touré. Alisson noon fetti tigi e clubaaji keewɗi toon to duunde Europe, ko noon tigi jaaynde nde holliri. Hanki, ñalawma hanki, Alisson ruttiima toon to duunde Afrik caggal kam ɓayinde walla siññinde contrat muɗum he kippu mo Djibouti gooto, ta ko kippu biyeteeɗo ASC Arta Solar, ta ko ASC Arta Solar 7, ko toon tigi kippu woni innde kippu o. Ɗum noon ko to Liga mo Djibouti. Ɗum noon, Ceerno Oumar Diallo, eɗen nganndi tigi Alisson, hono jaaynde nde holliri ni, e jogii tigi banndiraaɓe 27, woni tawi ta ko ɓeen ɓe jiidi. Ɗum noon, Ceerno Oumar Diallo, oɗo biyeteeɗo Alisson, si tawi kam e firtaani contrat mum kam, eɗen nganndi tar waɗi kam ko yogga e fettiyankooɓe Afrik heewɓe mbaɗaani. Caggal kam, eɗen nganndi fettiyankooɓe heewɓe Afrik, si tawi petti haa ɓooyi kam, keewi acciroyde ballon ko wano leydi Russie walla États-Unis d'Amérique, walla njaaɓana toon to wayno Qatar haa toon to leydi Chine. Eɗen ngeeri tan denndaangal fettiyankooɓe kam, si tawi woni joom mum fetti tan haa ari won ɗoon, yo tigi wattu hakkil tigi e championnatji Afrik. Ɗum noon ko fartaŋŋe wonande duunde nde no feewi. Giɗo Pulaar, ko ɗum woni ko ɓuri teeŋtu, ko musidɗo mon Amadou Ba ngam Weltaare TV. Amadou Ba ngam Weltaare TV. Toon to dowlaaji Afrik heddoɗen, ɗen ɗon potite no jokki e oɗo saanga toon to leydi Niger, hakkunde kay équipe mbo Niger kañum tigi jaɓɓi kay équipe mbo leydi Éthiopie. Ngal ɗon pottal noon e oɗo saanga hingal yaare kay hojomaaji 44. Kono noon hay gooto e maɓɓe heɓaani ko wiyetee loggol. Ko noon ne kay leydi Nigeria kañum tigi huccondiri e leydi Sierra Leone. Ngal ɗon pottal ne kay ko leydi Nigeria kañum tigi fawi e dow leydi Sierra Leone baluuji 4 wondude baliyel gootel. Ngal ɗon pottal ne kay e oɗo saanga daawal gadanal timmi toon to leydi Nigeria e kikiɗan no ma ɗen ɗon potite jokku toon to dowlaji Afrique sanga wattuji 20 ɗi fawana e hojom wonande e ruji Europe, ɗum noon hawra toon to Afrique bangge hirnangue sanga wattuji 19 ɗi fawana e hojom toon to stade 26 mars, toon to stade 26 mars hakkude kay leydi Mali, on faami kay ko les Aigles mbo leydi Mali kañum tigi jaɓɓuta kay leydi Namibie. Ngal ɗon pottal noon ngal yuɓɓinte kay ko toon to stade 26 mars mbo Bamako e kikiɗe hannde sanga wattuji 19 wonande kay e ruji Afrique bangge hirnangue ko on ɗon wattu tan ɓen ɗon wiyeteɓe leydi Maroc huccodirta kay e République Centrale Afrique. So e noon ha on ɗon wattu ma ɗen ɗon potite jokku kay hakkude kay Sud Africa kañum tigi jaɓɓuto kay sa yettoma e Principe toon to leydi Sud Africa e kikiɗe hannde noon ɗen ɗon potite ma ɗe jokku e on ɗon sanga tan hakkude leydi Tunisie kañum tigi jaɓɓuto leydi Tanzania ko on ɗon wattu ɗen ɗon potite kala ɗe yuɓɓinte toon to dowlaji Afrique, ɗum noon hawra toon to dowlaji Europe sanga wattuji 20 ɗi fawana e hojom toon to Afrique bangge hirnangue noon ko sanga wattuji 19 ɗi fawana e hojom. Sen immima ko fate ɗen ɗon potite no mbirɗen e gardidi kabaruji men coftal ɓalli taw ko ɗemgal Pulaar faɗen ko toon to dowlaji dentuɗi Amérique. Haalen kay ko fate ɗaftodiral taw ko kawgel windiriyankoyel jogorgel yuɓɓinede hitande 2022 toon to leydi Qatar e kikiɗe hankin ɗen ɗon potite ɗaftodiral ngam yidde kay andude ɗin ɗon kippuji foɗɗi kay wawde hawroyde e ngel ɗon kawgel toon to leydi Qatar hitande 2022 e kikiɗe hankin ɗen ɗon potiɗe jokkino yuɓɓine toon to dowlaji dentuɗi Amérique. Waɗanten cimtol ko Amadou Badi hoodere Pulaar. Ko noon tigi Seydi Diallo, ha joni ma en jokku toon to dunde Amérique, kaalen tigi e ɗaftodiral ta ko kawgel hitande 2022 pottangel toon to Qatar. En paami kay ko kawgel windereyankoyel woni Coupe du Monde. Ɗum noon kamen ne toon to dunde Amérique ko ta ko dawal tataɓal ɓe ngoni. Ɗum noon kikiɗe hanki o ko hakkunde leydi Bolivie kam tigi jaɓɓino leydi Ecuador. Ko Ecuador noon fooli Bolivie ha toon to galle mum ta ko loggi tati wondude e loggi ɗiɗi. Jemma beɗɗo o Ceerno Oumar Diallo ko Argentine mo Lionel André Messi kam tigi jaɓɓino leydi Paraguay, woni leydi Paraguay, kono noon ko ɗekki gotel e gotel siftinde noon Ceerno Oumar Diallo. Oɗo biyeteɗo Lionel André Messi heɓino hen loggude loggol, kono noon ko ɗo arbitrage biyeteɗo VAR ittingol ha laaɓi toon to leydi Argentine noon Ceerno Oumar Diallo. Heɗen gandi kam so waynaka toon Paulo Dybala wondude he Angel Correa ta ko fettiyanke mo Rojo Blanco ta ko toon to Atlético de Madrid wondude he fettiyanke mo Bianconero toon to Juventus, ɗum noon ko toon to leydi Argentine ɓe coynaka toon. Ha joni noon Ceerno Oumar Diallo jemma hano sanga waktuji 9 e feccere ma leydi Colombie kam tigi jaɓɓoto leydi Uruguay mo Luis Suarez. Colombie noon ko Colombie ko mo Jaime Rodriguez kam tigi jaɓɓoto leydi Uruguay toon to leydi Colombie. Ha joni noon si jemma o yoni waktuji 12 woni si midi jemma yoni ma leydi Chile mo Alexis Sanchez jaɓɓo leydi Peru sanga waktu 1 jemma e feccere. Ɗum noon hawrata toon to bangge Afrique hirnangue ko sanga midi e feccere ko leydi Brésil mo Neymar Junior kam tigi jaɓɓoto kippu mo Venezuela. Ceerno Oumar Diallo, sen gimmima toon to dunde Amérique ma en jaɓan toon to dunde Europe, kalen tigi e ɗaftodiral ta ko e ɗaftodiral Europe, ta ko ɗaftodiral kawgel baɗangel toon to dunde Europe jokkino kikiɗe hanki o noon. Tawi noon ɓe ngoni ɓe fettuɓe ɓe ngoni koye jaaɓi hattirde hakkunde Georgia kam tigi jaɓɓino Macedonia du Nord, kono noon ko Macedonia fooli ɓe loggel gotel e ndiga Serbi, Serbi kam jaɓɓino Scotia, ɓe mbadduno noon ko 1 e 1, kono noon Scotia sakkiti folde ɓe to faw petta ta ko loggi 5 wondude e 4. Leydi Hongrie kam tigi fooli Islandia ta ko loggi 2 e 1. Irlanda de Nord kam tigi jaɓɓino Slovaquie, ko Slovaquie fooli ɓe loggi 2 wondude e 1. Ha joni noon si en gimmima e ngal ɗaftodiral kalten tigi ko toon to leydi Espagne, kalen tigi affaire football club Barcelona Ceerno Oumar Diallo. Jemma beɗɗo ɗo o tigi ɓe kolliri ma kam ɓe juɓɓin tigi sumgoji mumen balɗe 24 lewru silo woni 24 lewru janvier dartondu ndu. Ɗum noon holliri ɗum ta ko oɗo jayndiyanke biyeteɗo Victor Navarro. Ɗum noon ko caggal kam yewtere waɗatno toon to kanal biyetengal Cadena Coppe ta ko yewtere nde ɓe mbiyata Partidaso. Ɗum noon holliri ɗum noon koye nden ɗon jaynde wadde noon holliri kam ko oɗo biyeteɗo Carlos Tusquets kam tigi ɓayyini kabaru o caggal tigi nde ɓe mbanno batu mumen toon to Gestora del Barcelona. Giɗo Pular ko ɗum woni ko ɓuri tengtu ko musidɗo mon Amadou Ba ngam Weltare TV. Amadou Badi, hoodere Pulaar mbo Weltare TV, toon to leydi Espagne. Heddoɗen haalen kay ko fati e La Ligue 2 mbo leydi Espagne, ñalngu 12ɓijo ko e kikiɗe hannde saanga wattuji 20 goɗi fawana e hojom wonande kay e ruji Europe, Real Zaragoza kañum tigi huccondirta kay e ɓen ɗon yiyeteɓe Real Oviedo toon to leydi Espagne. Ɗen ɗon poti, ngal ɗon potal noon ko kangal tigi uttata kay ñalngu 12ɓijo toon to La Ligue 2 mbo leydi Espagne. Ñalawma janngo noon maɗe jokku kay saanga wattuji 14 ɗi fawana e hojom wonande kay e ruji Europe hakkunde kay Fuenlabrada kañum tigi jaɓata Espagnol mbo Barcelone, so yi noon ha wattuji 16 fawi hojomaji 15 wonande kay e ruji Europe. Maɗen ɗon potiri kay jokku hakkunde kay Almeria kañum tigi jaɓata Sociedad Mirandés, so yi noon ha wattuji 18 fawi hojomaji 30 wonande e ruji Europe. Maɗen ɗon potiti jokku kay hakkunde Girona FC kañum tigi jaɓata Real mbo Mallorca. Ko on ɗon wattu tan ɓen ɗon wiyeteɓe FC Lugo jaɓata Albacete toon to leydi Espagne. Toon to leydi Italie noon, Serie B mbo leydi Italie koye kikiɗe janngo tigi ɗen ɗon potine kay ɗe fuɗɗete yuɓɓinede noon toon to leydi Italie, taw noon koye ñalngu joyoɓijo ngal ɗon potal ne kay ko potital yowanongal gila e ñalngu joyoɓijo saanga wattuji 15 e kiiki janngo ma ngal yuɓɓina hakkunde kay Virtus Entella kañum tigi jaɓoto Venezia toon to leydi Italie. Musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe Weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma fedde heblo sukaɓe Afrique, ko ɗum tigi woni ko mi renen noon kabaruji men coftal ɓalli taw ko ɗemngal Pulaar e kikiɗe hannde o jencuɗi toon to dowlaji Afrique ko fati e ɗaftondirel kawgal afriyankoyel yuɓɓintegel hitande 2022 potite yuɓɓinade kikiɗe hanki en hettike Amadou Badi hoodere Pulaar toon to dowlaji dentuɗi Amérique ko fati kay e ɗaftondiral taw ko kawgel windiriyankoyel jogorngel yuɓɓinede hitande 2022 toon to leydi Qatar e kikiɗe hankin ɗen ɗon potite jokki e jamma hannde. Maɗe jokku en hettike Amadou Badi hoodere Pulaar ko fati kay toon to qualification walla kay wiyen ɗaftondiral toon to dowlaji Europe, tawno koko fati e Coupe de Euro mbo dowlaji Europe e kikiɗe hankin ɗen ɗon potitne kay ɗe jokkino en hettike kay Amadou Badi hoodere Pulaar ɗin ɗon kippuji waɗɗi kay qualifié ha e ɗin ɗon kippuji elminaɗi ha laaɓi toon to dowlaji Europe. Musidɓe tedduɓe ɗo yeeso haalirde ko musidɗo mon giɗo mon Diallo Oumar Dembel Diallo aadi men e kabaruji koye kikiɗe janngo ɗo e nden yo jaam Allah jogo amen jogo on jogo dendagal ɓiɓɓe julɓe kala.